Mi yetti moni kala innde mum, taw ene wondi e yettoode mum. Yoga e mawɓe fulɓe, joomen hakkillaaji, won ko kaalanta innama aade e kala sahaa, ɗum ko jooɓaare. Ko musidɗo mon Baaji Mamadou Mamoudou Ba. So on njiɗi heɓoyde jeewte ɗe ko ɓuri heen heewde walla ɓuri heen yaajde, oɗon mbaawi waɗ yaade toon to YouTube, mbaɗon abonné, ma on tawoɗe toon to bannge TikTok e hoore muɗum. Yoga e yimɓe haaliyankooɓe mbi, so tawi jam ene ara e ma ɓiɗɗo, walla sagata, sa debbo, sa gorko, ene waɗi maale teskorɗe keewɗe ɗe pamɗaani. Teeŋti noon so tawi jam o ko jam jogorɗo duumaade, to waawi uwoyde fof. So tawi jam o ko jogorɗo duumaade, e kala to waawi ummoraade, e kala no waawi ardude. Ɓe mbi tesku e gadano o ko ɗeɗo geɗe walla ko ngal ɗo geɗal. Geɗal gadanal ngal fof no paamirta, o wi ko tiiɗalla mawɗo no feewi sanne ma are maɗa. Tiiɗalla mawɗo ma yettoma no feewi, no feewi, no feewi. Laabi ɗi fof maɗi ngoñoroma. Kala tan ɗo pawɗa jikke maɗa, ɓeydo tiidde no feewi. Ɗo pawɗa jikke ma tiiniɗa fof, tawa wonde damule yurmeende ene ngudda e yeeso maɗa. Kala feere wonde nde dañƴa, walla kala feere wonde nde ɗaɓɓuɗa, walla nde dañirɗa, nde ɗon feere moƴƴere nde majjirma. Ɗum firtata ko kala feere moƴƴere wonde nde miijiɗa e ɓernde ma, pewjuɗa wonde nde ɗon feere nde moƴƴere nde nde majjirte, ko feere wonde nde feewani nde, ko nde woni nde yettotoma. On sa'a, aɗa heewi, ene heewi wonde taƴ ɓerndagu ne heewi yettade ma. Taƴ ɓerndagu hoɗo ma. Kala jikke moƴƴo majjirma. On saha goram, neɗɗo ɓurɗo ɓattade ma o fof, ɓeydo woɗɗade ma. Kala mo ɓurnoɗa weldude, on ɓeydo saltade ma, walla on ado saltade ma. Ɗum ɗo fof noon, so hawri e neɗɗo gooto, yo o anndu jam woni ko e laawol wonde faade e makko. So tawi noon omo jogii ɓernde moƴƴere, ɓernde laamde. Omo wiya moƴƴo, omo yeeɓa moƴƴo, omo yeeɓa moƴƴiraaɗo. Omo ƴetti geɗe makko fof, omo jeblini ɗum ɗo Joomiraaɗo woni tagɗo mo o. O felliti wonde hokkata ko on, haɗata ko on, udditta damule yurmeende e yeeso makko ko on. Omo jebbilini on Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala teddotooɗo. Alaa ɗo fawi jikke makko, alaa ɗo fooɗani, alaa mo fooɗani, alaa mo takki, alaa mo takkondiri, alaa ɗo fooɗi, alaa ɗo fooɗani, alaa. So wonaa geɗe makko fof, omo jebbilini ɗum ɗo Joomiraaɗo. Ene gasa ɗo Joomiraaɗo ɓataaki mi wiino on, tampere, heege, muusalla, mette, ñaw, kala caɗeele keɓɗe innama aade yo anndu ko ɓataaki ummoraade to Allah, fewde e makko on ɓataaki ko woni koye tindinde mo wonde jam nana ara e makko, walla so ñawɗo cellal nana ara e makko. So gurɗo yo anndu mayde nana ara e makko. Ndekete kala ko heɓtima, walla kala ko are ma an ya anndu ko ɓataaki ummoraade ɗo Joomiraaɗo fewde e ma bandam. Ɗum waɗi mboɗo wiima e kala sa'a giɗo, tinno wata duñ fittaanu maɗa e mayde. Joomiraaɗo teddiniima e denndaangal tagooje ɓurɗe mawnude e nder tagooje ɗe o tawno, ko aan nde o hokki teddungal. Huutoro hakkille maɗa e kala sa'a. Wata janfo on kooliɗo ma, wata fenan on mo nganndanɗaa hoore maɗa o gittuɗo wonki mum tottuma. A jaaraama bandam, sa debbo, sa gorko, ko musidɗo ma Jibi Ba. A jaaraama.